weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to babaɓe to juude to darto abdallah to hayre gollera ko on takkusan juula ha to galle ceerno yaya boubou dieng to hayre mbare ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie laana taw ko laana ndiyam jonnuka temedere nogas e goho clandestin woni yinnoɓe wadde ɗanne suuɗaru jiitama e paabama e nder maaje kalɗeɗe Nouadhibou to leydi sénégal police teeɓima to yembal sida ɓe teeɓima toon sagataɓe nayo fewnannoɓe kay ko fate haalisaji tawi ko fo biyeji to leydi ɗi biteɗo Sidi Barka ko hoorejo coordination régional de Menaka o biftama jamma hanki o saaha kay o ummino juulal makko jama gueeƴe kay sanga kay nde ummino juma sanga 21h30 to leydi Niger so leydi Niger ko sofreɓe tato tawi ko sofreɓe poids lourd dognonnoɓe kay hakkude leydi Burkina Faso e leydi Niger kañumen tigui woni waraɓe e lawol kedde Afrique ma en jaɓɓo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓiri ma en jaa ha to Royaume-Uni ƴen to leydi Mexique to leydi Palestine ha to leydi Israël bisimilla moon e ketki otodirte jooɗi piran pacciren jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimi hen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗatoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbii alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma
salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko fitata aadi mo aadudore jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalwal e danwal kala gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke gando tawɗo kadi gandal nder galle bam ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji mo yawna ɓe wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ne yawna ɓe ɓe koyɗe musoje kecceje musoje ɓalli ƴakkoji e ɓalli musoji kala ceerno Amati Jane Diallo gorko mo melga wuro jinneji e nder wittoji makko ɗi o sakkiti wadde o yiiti hen leggal ko fate safara estomac ma no wawno fodde kala so tawi on jokkodire nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko jiɗɗa tawa haydara wattama ceerno Amati Jane Diallo so tawi oɗon maldunade ndagal raffi mbawɗa wondude balɗe tati a wiyata alhamdulillah rabbil alamin gorko mo melga wuro jinneji ne yaraɓe wonduɓe prostate fiɗaɓe wonduɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koyemen e jippiɓe leecce kala ceerno Amati Jane Diallo ne jogui leɗɗe on façon leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa façon goɗɗo wiyete ko yeddi ƴeewa ceerno Amati Jane Diallo prostate ma hay sin ala ko heddino so wona kay rokkama rendez-vous aɗa foti opérade so tawi on jokkodiri balɗe tati ceerta hen ha laaɓa ceerno Amati Jane Diallo ko labdoridu ko malaɗo woni ceerno Amati Jane Diallo caggal nde ummi Madina Gounass o rowoyi toon to Dakar e oɗo saaha mo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko ne tawe to legal Samia ko galle étage danejo ne huccide Isan Plata sa yiiɗi jokkodirde ceerno Amati Jane Diallo numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 222 mbaɗa 46 94 21 96 numéro makko leydi France ko numéro WhatsApp ne golla hano hannirta ni mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amati Jane Diallo base makko to Dakar ene golla hano hannirta ni tawi ɗon min ñikoɓe ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ceerno Amati Jane Diallo base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala enen tawi ɗon sehil makko ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe sa yiiɗi heɓde ɗum mbatta ko 777 537 79 28 ceerno Amati Jane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni gam huuro Madina Gounass o kadi on mandi dendagal bandiraɓe e oɗo saaha dendagal kilineɓe wonde kay ko promotion woni ceerno Amati Jane Diallo mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni ñalawma hande o e talata no gasa lewru dujal hitande ujunnaje ɗiɗi e no gasa joyi habruji mon e ɗemgal pulaar e sowte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate e ɓosoje ko beñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabruji men e ɗemgal pulaar jayde men jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardugol Sabdoulaye Sar e fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno ha Boussa Diallo eɗen pecca sunare men e dendagal ɓesgu ceerno ɗa dukke no diɗorno ustare kay biyetenoɗo sokhna Rayhana dukke noon ko kañum tigui ko banum debbo ceerno ɗa dukke ko kañum wonno kodda bammaɓe ko talata hande o yalti aduna toon to Dakar yewɗo saaha mo kalten goskine e lawol kay faade toon to Diaba ko toon o tigui o ɗamini wiroyede eɗen pecca sunare men noon eɗen dangal bandiraɓe kala ha tengti noon e sokhna Aissata Dukke noon ko kañuma yettini ɗo hendene wulango ha joni habruji men e ɗemgal pulaar ko noon kadi eɗen pecca sunare men dendagal haare mbaranaɓe kala ustare biyeteɗo ceerno Yaya Boubou Dieng noon o yalti aduna koto Nouakchott o wiriya toon koto haare mbare eɗen pecca sunare men e bani sunare nde e bani men debbo biteɗo Fatimata Fama Dieng habruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie tawi ko rokke tataɓire hajjiyankoɓe Mauritanie jettima altine hanki o wendoga to Medina
to Medina noon ko toon ɓe juuli noon ɓe juuli toon noon ko waktu biteɗo arba'ina ko adi kay ko toon ɓe juulata arba'ina woni darɗe kay waktuji ɗi naktuji ɗi poti julde noon ko adi ko ɓenna toon to Makka waɗoyde toon kay hijjore mabɓe ko temedde nayo e nogas noon hajjiyanke ko kañumen tigui ko kañumen jetti toon jaɓɓiɓe mabɓe toon noon hono secrétaire général woni koolaɗo kuuɓal secrétaire koolaɗo kuuɓal to ministére des affaires islamiques hono biteɗo Baytallah Wula Ahmed Les'ouda ɓeɗo noon ndeɗo raguere noon tataɓire ɓe ummino Nouakchott kay ko gila ñande jamma aletta ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen altine hanki sappo e jeenayyi lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi Mouhtar Wul Ndiaye ko hono jagorɗe leydi Mauritanie o ardima batu noon tawi nguna batu noon ko comité ministériel chargé kay des partenariats public privé woni ko wiyete PPP wonno Mujibou Batu ngu noon ko yunitaɗo kay ko fati oɗo projet tawi ko projet kay jogaɗo ko fati kay e yidde wadde kay guesa taw ko guesa mawba no fewi remde sukara toon e falde fumo guileyta e nder jonde he noon ɓe kawri tigui woni ɓe mbaɗi ko wiyete approuvé kay attribution di projet golle ɗe noon ɓoyata tigui ɓe kolli ma mbaw fuɗɗade hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie kadoɗen leydi Mauritanie jagode ɗiɗi jagorɗe ɗiɗi leydi Mauritanie ina tawe kay toon to Londres nayiɓe toon noon ko tawtoriɗo forum mondial de l'éducation ko ɗum tigui woni ko nawi toon ɗen jagorɗe ɗiɗi noon ɓen goni biteɗo madame Houda Baba ko ministre de l'éducation nationale de réforme du système éducatif wondude biteɗo Mohamed Abdallah Louli ko ministre de l'autonomisation des jeunes de l'emploi des sports des services civiques forum o noon ko balɗe nayyi o balɗe nayyi omo rendini noon jagorɗe kalfinade ko fate jangde kay ummoriɓe e nder temedere capanɗe tati e joyyi leydi ha joni habaruji men ɗemgal Pulara to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen talata hande o laana ndiwaka taw ko nayaɓi woni rogere nayaɓire kay hajjiyankoɓe Mauritanie juurima toon to Médina arɓe noon arɓe noon tawi kadi kamɓe arɓe ɓe noon e kaɗo laana kamɓe batti kay wonnoɓe toon ɓe soɓe tawti wonnoɓe toon ɓe kamɓe fof ɓe kawra e oɗo saaha joni ujunere temedde jeegom e capanɗe jeetato hajjiyanke Mauritanie fuɗɗiɓe kay yettade toon to Madina laana mabɓe noon laana mabɓe ka noon e ka addi temedde nayyi e nogas tawi ko ɓen kay arɓe wangade suudu Kaaba ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jen ha to falle Nouadhibou dadiɓe halfinaɓe nden ka kisal maaje kadde ɗe Mauritanie to Nouadhibou ɓe kolliri tigui wonde ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima ɓe laana go taw ko laana ndiyam jollunoka temedere e nogas e goho migrant woni ɗanniyankoɓe taw ko ɗanne suudu suuɗeru yinno wadde ɗanne suudu suuɗeru yaade toon to Europe ɓe teeɓa noon koto nokku biteɗo Cap Blanc woɗɗani Nouadhibou laana ka noon hollirama ko ummiri tigui koto nokku biteɗo Cap Sirini to noon tawe nder leydi Sénégal ene tawe laana ka noon e nder ɓen temedere nogas e goho hen sappo ko rewɓe wondude sukaɓe nayyo kurkaji nayyi tawi ko tokosi e nder laana he noon nationalité ji kewɗi ɗi jiiɗa ciɗol ene tawe hen Nigéria naɓe tawe hen Gambie naɓe ko noon kadi Sénégal naɓe Sierra Leone naɓe e nationalité ji kewɗi goɗɗi ne tawe e nder kaɗon dana Croix Rouge noon ko Croissant Rouge Mauritanie wawi tigui jaɓɓade ɓe ɓen wonnoɓe kan laana ɓe mbawi tigui jaɓɓade oɗo saaha joni jaɓɓaɓe e nder mabɓe noon hen sappo e oɗo saaha joni ko kellani tampini seeɗa tawi tigui e juuɗe safraɓe tawi tigui ko jimani Croissant Rouge ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Aissata Ba Yaya ko ministre conseillère à la présidence de la République o dawini tigui o ka o ɗowi walla mbiyana o ɗowi kadi o ardima délégation timmuɗo ona délégation noon ɓe jaɓani ko toon to Niger hoorejo leydi Niger noon hono général Abdourahmani Tiani bismimaɓe toon joddima e mabɓe noon ɓe mbeɗimo ɓattaki noon tawi ko ɓattaki Mohamed Cheikh Ghazouani hoorejo guendi Mauritanie windi faade kay e on tawi ko général Abdourahmani Tiani gardiɗo ɗo saaha joni laamu sabbordude leydi Niger woni Mujibou
jillongu non ko yidde kay ñastade galde cihilagal jokkondiral moƴƴale gollondiral kay hakkunde leydi ɗiɗi woni hakkunde leydi Mauritanie e leydi Niger mbiɗa ardi on set noon ko biyeteɗo sokhna Aissata Ba yaya ha joni ko habruji men demgal Pulaar sennumima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗena commissariat de la police mo Jacques Mbawo ɓe teɓima ñande aseta ɓennuɗo sappo e jeeɗiɗi lewru dujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi gorko goto dattonoɗo kay gueɗe ɗe pewani omo tuuma noon jeeyede kay e pelle wat boniɓe woni association de malfaiteur omo tuuma kadi ko fate escroquerie woni funtude yimɓe kala saaha omo wiya kadi saahaji wonde ko bilejo walla woni charlatan saaha kadi omo wiya wonde omo fewna halisaji e saaha kadi omo inniro tigui wonde ko policier tawi ko jaaɗo retraite muɗum ko ɗum noon toɓi ɗum noon tigui omo funta yimɓe e kala saaha sakkiti noon o sakkiti felmade noon walla fijirde nde firti noon ko nde o felmi oɗo ɗanniyanke Sénégal najo tawi ko gurnoɗo toon to Italie caggal kayde arno ndera leydi he jotodira e makko o wawi tigui joƴƴinde toon fodde million ngaji nogas woni 20 millions tawi ko franc CFA o holliri noon ɗin ujullaji nogas omo wawi wattan ɗum kay haalis ha wonta fodde ko ɓuuri foof fodde capanɗe nayyi million ndena policier ji ɗi noon portimo nde o portant plainte o nanggama nde policier ji ɗi mbawi yaade tigui to tigui policier ji ɗi noon jeehi tigui wiccitede galle makko ene tawi to cité police mo Jacques Ba o ɓe tawi toon ɗeɗo gueɗe ɓe tawi toon tini police timmuɗo no fewi ɓe tawi toon perde menotte wondude inna arma tiko factice wondude e badge national wondude paire épaulette d'agent de police woni DV wondude téléphone aji nayyi tawi hen goto ko iPhone wondude carte membre carte kay jeeyede fedde police ji taw ko retraite ɓe wondude haalis kewɗo no fewi haalis o maɓe tawi toon ko 1 120 000 woni million e fawi tigui ujunnaje nogas pawɗe o holliri noon gueɗe ɗeɗo gueɗe police noon o holliri gueɗe police ɗen ɗe o tawrade kala wonde kay o wujjuno ɗum koye koddiɗo makko goto policier guila ko ɓooyi e oɗo saaha joni noon omona nanggama soka e mbadi garde à vue enquête ne jokki e makko ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni bikka o digga woni division d' investigation criminelle ɓe jaltini tigui Lat Dioba altine hanki o sappo e jeenayyi lewru mai to kaso mo refuse ɓe gaddima noon to bureau ji mabɓe toon gam yidde joddade e makko e waddemo ko wiyete auditionné woni enquête oɗon enquête noon kay koye alhaali goɗɗo tawi jiida tigui alhaali nanggudemo siftinde on noon wonde Lat Diop woni no ancien ministre kadi woni no ancien directeur général de l'ONAS ko kanko noon e oɗo ko kanko ko nanggaɗo noon oɗo saaha kala omo soka to kaso Rufisque o soka noon guila Rufisque guila kay guila septembre 2024 tawi kadi o tuuma ko dirtinde kene qime ha milliard uji jeetati ko franc CFA haalis o noon tumnomo on haalis noon walla takkunomo ko biteɗo Mohamed Dieng kañum woni patron XB mo Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Cheikh Gueye ko cuɓaɗo kay baɗaɗo kay oɗo saaha joni mo hoɗo leydi ndi suuɓi waɗi ɗum ko wiyete facilitaire général dialogue national ko Bassirou Diomaye Faye hoɗojo leydi ndi suuɓimo ñande suumimo noon tawi ko kaldigal ɗamnigal wadde ñande nogas jeetati lewru mai ndu gonɗe ndu o yettima noon to Touba addimo to noon ko juurade kay e joddade khalifa général de Mouride famminde ɗum kay holko woni mujibu dialogue kaldigal ngal e ñaggademo kay duwawo altine hanki o sappo e jeenayyi dujal nden tigui woni ko yetti toon to Touba ko adi ɗum noon ko adi Touba noon ko adi komo yetto Touba noon taw o yehino to Thiès o yehino kadi to Ndiassane o yehino to Thiénaba o wawi kadi yaade ha toon tigui to o wawi tigui joddade e khalifa kay khalifa o wawi joddade kadi e khalifaji kewɗi no fewi gam yidde famminde ɗumen ko fati e dialogue o e ñaga ɗumen duwaw o holliri kadi kanko facilitateur général o noon woni Cheikh Gueye o holliri tigui wonde yimɓe foof ne cetti darde seeranɓe kay galleji ɗin ɗi darde men daari kay ko fati reydi no jaam duumori e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen communauté Baye Fall en ina tawi sunare mawde no fewi gila altine hanki sappo e jeenayyi lewru mai hitande ujunnaji ɗi e nogas joyyi ɗum ko caggal jaltugol aduna biyetenoɗo Serigne Adama Fall noon ko ɓi khalifa général de Baye Fall hono Serigne Amdi Khady Fall ko altine hanki o noon o wira to saare gonga nde Baqiya yimɓe hewɓe noon gila almuɓe makko ha e koreji kala mbawi tigui notitade e nde ɗon
wirwirnde ha joni ko leydi Sénégal kederen jen ha toon to Ziguinchor ñande altine hanki o sappo jeetati lewru me tigi ko yurmini waɗi to Ziguinchor e nder match tawi ko match fugoygel tawi kadi ko match tournoi ko ɓe mbiyata tournoi amical ko suka goto Ziguinchor jowannoɗo Balkay yani e nder terrain o hawri ela jala o felɓodirno noon koyi teskama noon o felɓodiri tikki koye gardien de but o felɓodiri tawi ko équipe goɗɗo o faɗi o ronda wata hôpital ɓoyani o hawri ela jala siftinde on kadi capitaine équipe IS Ouakam biyetenoɗo Fa Diouf Ndiaye kañum yaltino aduna kañumne ko ñande aset ɓennuɗo sappo e jeeɗiɗi woni tigui ñande kañum ñalawma goto ɓe ndendiri e ñande aset sappo e jeeɗiɗi lewru mai onne ko malaise hemno e nder terrain ko deeɓi Moussalla o leeli ko ɗon tigui o wasi fittanu makko ɓe junde noon pettidanno noon ko équipe saaha pettidanno équipe biteɗo Oslo Fam kañumne koye nder terrain hawri ladial kanko oɗo sanki ko ñande aset kanko ko ñande alerte ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen police mo Dakar waɗi tigui teɓande mawde no fewi tawi ko réseau mawɗo dartanoɓe ko fate fewnude faux billeji woni halisaji ɗi moƴƴani ko police ji noon ɓe commissariat Yeumbeul Sud kañumen mbaɗi ndeɗon teɓande ɓe teɓima hen noon sagataɓe nayo ɓe teɓima hen sagataɓe nayo dartornoɓe kay wadde ɗiɗon halisaji police o noon rewira mabɓe kay ko koyguel ha tigui wawi yettade galle to ɓe goni to ɓe tawi galle o noon ɓe batti ɗum tigui no usine pewnowo halis ni police o tawi toon sappo e ɗiɗi ujunere temedde jeeɗiɗi e nogas e nayyi coupure woni biyeji tawa hen biye kala ko $100 ɓe tawi toon kadi ujunnaje ɗiɗi temedde jeetati biye tawi hen biye kala ko €500 ko foof noon jaaru muɗum so ƴimama kay e franc CFA ene hawra 1 milliard 647 millions 992 mille franc CFA eɓena coka noon e mbadi garde à vue enquête nana jokki e mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗen jen ha toon to Bambilor garmi gara kurbiniɗo waɗi tigui hakkude dadiɓe yimɓe wuuro witengo Mbekha tawatengo e nder commune bo Bambilor addi garmi gara noon ko yimɓe wuuro ngo salade kay projet moɓe mbiyata BBS moɓe mbiyata projet moɓe mbiyata BBS de ko centre tigui taw ko centre traitement woni tigui to kurjiraji woni to déchets ji mbatte traité ko ɗon centre ɗiɗo noon moɓe caali kay sukaɓe wuuro ngo caali waɗe e nder ngoɗon wuuro ko ɗum tigui addi seppo sukaɓe wuuro ngo yidde wadde seppo police ari kay yidde sarde ɓe sakde ɓe tawi ko gaz lacrymogène ko ɗon tigui kamɓene ɓe dutti e policier ji ɗi wonti garmi nga ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen e nder commune de Nioro de Ripa ko almudon ɗiɗon mbaydo yon kañumen mbasi toon pittali mumen caggal kayinde ɓe jano caggal kayinde ɓe jano ɓuftiyade e cagol gotol ko hen ɓe jooɗi Nioro de Ripa noon tawe e nder fande Kawla hen gotel wiyeteno Mohamed Touré yaranno koye duuɓi jeenayyi goɗɗo o wiyeteno ko Oumara Dramé ene yaare duuɓi sappo ɓe jano ɗon ko tenoyde nden ɓe gaari haaɓe jettima cagol ɗo ko ɗon tigui ɓe jinno fijje seeɗa ɓuftade fijji seeɗa cagol ko ɗon tigui ɓe jooɗi idi yo ala ko toksel guel jaraguel e duuɓi jeenayyi woni Mohamed Touré goɗɗo yiiɗi fabademo hono Oumar Dramé yiiɗi fabademo kañumne ko hen wasi fittade mum kamɓe ɗiɗo kala ko ɗon ɓe jooɗi deke ko sati noddunoɓe toon ceerno mabɓe noon jangguinoɓe daara mabɓe o ene wiye Serigne Biba Dramé ko sappela pompier noon kañumen tigui mbawi awde ƴeŋtinde goskiji ɗi nawa tigui to morgue centre de santé mo Nioro no waɗi ko sanga 8h subaka sanga 8h subaka ko addi kay ko ɓe mbire hen goto noon wiroyama biteɗo Mohamed Touré o on wira koto nokku biteɗo Diofane goɗɗo o biyetenoɗo Oumar Dramé on wira ko ɗon to Nioro habaruji men ɗemgal Pulaar ha joni sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen to leydi Mali to Menaka ina tawe tigui to banggue rewo ɓaƴƴo funnague leydi Mali waɗɗani keerol hakkude mabɓe e leydi Niger ko hoorejo noon société civile wuuro ngo biteɗo Sidi Barka kañum bifta kay kañum bifta altine hanki o sappo e jeenayyi lewru mai e saaha kay ummino jama omo faati galle makko o juulono noon ko gueeƴe
sanga 19h hakkude 19h30 e 20h woni hakkude ki 17h30 e ki 20h woni 8h jamma ko don tigi sagatabe dido wonbe do motoji men o tawine paddimo e lawol kaymen tigi porsimum jaadi e makko andaka taw holto woni hakkilaji kewi don miji kay wonde ko pelle jogitibe kaymen jaade makko kango Sidi Barkanona ko neddo dowlu no fewi gandado no fewi e ndara menaka e ko taari dum kala kanko woni président de coordination régionale de menaka ha joni ko lidi mari kedde commissariat de police mo yiri majom e gardugola commissaire principal Modibo ka jaren e cukumum be bawi tebare debbo goto non on debbo kay tawrati kene jogi petelaji debbo non inde makko moliti ko dedo alkuli didi woni beka o yara dubi capantati e jetati on nanga non ko to witem bagineda o tawrama non ko petelaji jeegom woni ko be tawi ko petelaji artisanal automatique dum woni ko be tawi e makko ande non o wiyama teb kanko no wi fere teba o hololti ko wonde dido petelaji kay ko jom galle makko jaltudo aduna kanyum jeeno din petelaji kanko non wonno ko jewde fere kay no sertire din petelaji hay sinno yeey dum kay kon non dina explication ngaji natani e noppi dido na police yi e wala sa joni hakkillaji mabbe kay tumi ko gede didi ma woni o jeya koy fedde wibe taw ko wadobe vol armée woni yanobe yimbe kala sa taw ko petelaji jogi walla tawa o jokkodiri ko e terrorisme en e wala sa joni mo nangama soka e mbadi garda vie enquête nana jokki e makko ha joni ko ridi malikeden nyen ha to wite yam folila e dara nyalawma goto woni tigi e der 24 heures tay dadibe be hinde BMI woni brigade mobile d'intervention ko koninkobe fagudu woni douane wite non be mbawi tebade kay badi tebandidi paydinde no fewi hena tebande wotere non ko sanga 21h22 woni 10h woni 9h22 jamma nen tebande mbadi ko poste de péage mo yam fulila be nangi don ko camion goto panodo to nokku bitedo kanala douane be non mbawi tawde makko no gasati carton tawi ko fo médicament woni médicament di mbalaka barke e boyoyani tan sanga 9h woni tuji sappo jidi fawi hen kay sanga 9h47 subaka be mbawi tigi dartinde autobus goto transport en commun be nangi dum kadi be tawi e on fodde capande naya foddere woni comprimé tawi ko de hinde tramakinga 225 ko podde daynoje porde no fewi wondude kay tawi kadi e be nangite makko kay fodde feccere kilo produit bitedo burkam rif ko produit kala kay e ndara lidi he ha joni khabruji mena demgal pular sen mi ma to lidi madi ko to lidi Niger padena to lidi Niger nyande aleta benudo sebitibe mbadi tigi nyangu mena be paddi non ko chauffeur be camion ngaji taw ko camion ngaji chauffeur poids lourd be paddibe non ko hakkunde paddibe non ko hakkunde rewo hakkunde kayto rewo Burkina Faso eto bange worgo baadio hirnange leydi Niger be mbari hen chauffeur be tato be barabe non be mbara non ko dow lawol bitengol axe hakkunde Dori e tera Dori non tawe e ndara leydi Burkina Faso tera non tawte ko ndera leydi Niger to bange worgo baadio hirnange leydi di ha joni khabruji men demgal pular kedde Afrika jabboden ko musidde men Semi Assane War Mbodjo salminama juram en calmitima gali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kabruji men ɓurɗi tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko suuda banggue wargo ñande dewo hoore bir sappo jeetati lewru ndu gonɗen ndu ene wawi dey yimɓe sappo e nayo kawre e ladial e nder nokku ɗo molinoɓe gonno ɓe takki noon oɗo saaha ko paramilitaire en yiɗɓe kay heɓtude leydi ndi e juuɗe oɗo biyeteɗo o taw ko général Bara Handa toon to leydi Rwanda toon de ene wayno e hono taw kadi ko enquête aji banno to leydi hono France e on biyeteɗo hono Agate Habayari Mana ono wayno de ɗum on saaha ene wayno de ɗum huuɓi no feewi ɗum noon examen o nde kawnoɗe kamɓe ñawoɓe ɓe mbawi kadi wiide wonde ɓen taw kadi ko arnoɓe settade ɓe wonde de ala foof ko cettanɗe mabɓe ɗe ala ko donki e wiide kay e wargoji banno toon e hiran ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi ɗum noon waɗi kay kadi ɓen no mbiruno ni ala fof ko laatti hen e ɗum noon gila kay ñande aljumare sappo e jeegom lewru duuƴal ujunere e nogas e joyyi
wawno kadi en kadi eti wono pellital wawde kay artirde wawde ko oɗo dossier joytiɗo e oɗo agate habbe yari mana jaro duuɓi capanɗe jeetati e ɗiɗi tawde on kañumne daɗi e oɗo procès ɗum no ene wayno de gila ujunaji ɗiɗi e jeetati kay aɓe gonno kay ɓe guddiri kay loydoji mabɓe toon leydi hono France e gangu wiide wonde oɗo kanko de amo tuma kay e wargoji baɗɗo toon ɗi taw kadi ko ɓen civil en mbanno kay wadde dental mum e gam wawde kay pourtudemo wono plante e wiide wonde kay komo jeeya e ɓen ngol ɗon bargol yimɓe ko wiyete wono génocide ko ɗum ɗo kam e ngol ɗo kam wiyama wonde kam ko kam o daɗi e ɗow kadi maro mbiyen ɗow mayanno ɗo to Gabon ene wayno Ali Bongo kañum e cuddiɗo mum e kadi e ɓiyumum biyeteɗo Noureddine kamɓe de ɓe jalti wono leydi ndi ɓe payi toon to Angola taw koye ballal hoorejo leydi Angola ndi ko on walliɓe haɓe mbawi kay wi toon to Angola ummat leydi hono Gabon caggal kay nde oɗo kadi général taw kadi ko Oligui Nguema wawi kadi wono yaltideɓe e kasoji wawi kadi wiide wallude kamɓene jabde kay kamɓene ɓe pa jalta leydi ndi ɓe payi toon to leydi hono Gabon caggal kay nde oɗo Oligui Nguema fullimode ha joni kam kañum jooɗe e jappere ndeyete RDC Congo ene wandi toon ene wayno ɓe mbaɗi won ɗaɓɓade waɗama pour wawde kadi ettude level kadi taw kadi ko wutti teddugal kañum o Joseph Kabila men ardata kono leydi ndi ɗum noon kamɓe dey wona toon to Congo to ene wayno commission taw kadi ko keeriɗo ɓe sénaɓe namdima kay nde oɗo kay Joseph Kabila wadde kadi auditionné ɗum no waɗi noon e nder oɗo chambre taw kadi ko ho kadi di parlement congolais ene wayno de ɓe ƴetti wawde kay pellital yindirde e taw kadi ko ñawurdu militaire wondu toon ndu taw kadi ko wawde ittude taw kadi ko wutte teddugal oɗo menno noon artade kono leydi ndi Joseph Kabila ɗum noon wonno gila ñande alkamisare 5 lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi nogas e 5 ɓen kay sénateur uji ƴetti pellital kay e wawde kay wadde oɗo commission ɗum noon e wawde kay yurnade taw kadi ko oɗo dossier wawa kaydi ƴewde kay no ittiri ɗum ɗo wonno ko ñande altinare 19 lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi nogas e 5 kanko oɗo noon tawde l'auditeur général mo FARDC ene wonde wawi kay wiide wonde kay maɓe mbawa kadi yurnade ɗum ɓe ƴeewa kay guilay kay namde hay jabbuyi eko fawti kadi oɗon dossier ɗum ɗon koye ñalawma taw kadi ko hande o e talatare nogas lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi nogas e 5 oɗo Joseph Kabila foti kay noddede e taw kadi ko toon to président taw ko chambre o mo sénat o ɗum noon taw ko watte oɗo ligge o ko hen wona man mbawa kon artide e ɗum noon ene wayno taw kadi ko rapport o mon mbaɗo ɗon e alarbare fande Ghali Abouba ko ɗum tunguɗen e habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji kono commençant ndogo ngam weltare Ayamo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabruji men e demgal Pulaar e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to kay haydi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Mouhamadou Samassa toon to Matam on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Mouhamadou mo ceerno Amadou nene to kay haydi ko taari ɗum kala habruji men joolam jaɓeri koto Royaume Uni puɗorɗen to Royaume Uni kolliri laamu Royaume Uni holliri mette mum no feewi kay Israël woni ko Israël woni kay oɗo saaha joni to leptude e tortirde kay Palestine naɓe woni Gaza naɓe ha tinti noon e ɗiɗo bombardement ji kay eno Israël rawarto bande de Gaza ni ɓe kolliri hen mette mabɓe no feewi ɓe kolli noon eɗo saaha joni wonde kay ɓe dartini ɓe jowi kala ko fati kay e négociation woni kaldigal commercial hakkude mabɓe e leydi Israël woni suspendre des négociations pour un accord commercial de libre échange avec Israël ɓe kolliri ɗum ɓe dartini ha laaɓi ɓe kaɗani ɗon saabu kay ɓe mbaɗi convoqué ambassadrice joɗaniɗo leydi Israël e nder Royaume Uni ɓe kaɗani ɗon kadi ha joni saabu kolliri kay wonde sanction ngaji goɗɗi kay ɗo e yesso koɓe fawɓe e leydi Israël so tawi kay dartinani ko woni torlude e bombardude oɗo saaha joni leydi Palestine koto Mexique paɗenam secrétaire général mairie Mexico woni lamorgo leydi Mexique gonnoɗo secrétaire général mairie ɗi fittade mum ittama ñalawma
hande ko pellaɗo ko sagataɓe jogitiɓe noon pellimo joɓi fittanu makko kanko braɗo noon ko debbo o wiyete ko Zigimana Guzmana o warda noon koye neɗɗo goɗɗo on ko conseiller tawi kadi ko conseiller ko gouvernement local biteɗo José Muñoz kamɓe ɗiɗo kala mbarda tawi ko jangu jogitiɓe joɓi pittali mabɓe koto leydi Placina paɗen défense civile mo Hamas holli talata hande o nogas leydi civile wonde ɓe mbarnama capanɗe nayo e nayo neɗɗo e bombardement mo leydi Israël wonde wadde toon e nder Gaza ɓe kolliri nan ko ɓuuri hewde ɓen capanɗe nayo e nayo waraɓe ko ɓuuri hen heede kay sukaɓe to kosɓe wondude e rewɓe altine hanki o ɓe kolliri capanɗe jeenayyi e goho neɗɗo woni ko wara toon e bombardement ji Israël waɗi toon to Gaza koto leydi Israël paaɗen laamu Israël holliri wonde kay ɓe ngawi bafal kayata ko kerol hakkude kay kerol mabɓe nadde toon to Gaza ngol kerol noon udditi seeɗa kay ɓe mbawi ɗaccude capanɗe jeenayyi e tati camion tawi ko dimdude guura woni ko wiyete aide humanitaire guura e médicament ji wawi nadde toon to bandade Gaza tawi ko camion ngaji loni neldunoɗon bolokonoɗe kay to kerol woni frontiére camion ngaji ɗi noon ɗi dimdi ko guurat ha tengti noon ko fati e ñamde sukaɓe bebbeji wondude farine tawi koko waɗira mburu e gueɗe baɗi noon médicament ji wondude matériel médical koto riidi Roumanie uddirten kabaruji men candidat nationaliste biteɗo Giorgio Simon piinoɗo kay ñalawma hanki o nder vote ji tawa kadi ko kanko arno premier tour kanko arno yesso kay e premier tour caggal kay nde o yaadano deuxiéme tour e candidat deuxiéme tour noon law yaade toon tigui o fiya ñalawma hanki o noon o jaɓino tigui wonde vote ɗe kay ndewi lawol o jaɓino kay ko victoire o jaɓino ko kawaɗo ñalawma hande o noon o yatiri ɓawo seeɗa saabu kay o holliri wonde wonde talata hande o holliri tigui wonde ko baɗowo tigui ko wiyete recours ko biyo kay yo vote ɗe yo firte ha sore ladde saabu vote ɗe ndewani lawol o holliri waɗi ingérence woni tigui junggo ummingo caggal leydi nanedi vote hen o joofi fiɗede noon ko leydi France musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji moon e ɗemgal Pulaar e sowta he ko musidɗo moon seydi moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete he ɓosoje ko miñi men seydi men Seydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sarom Dogo ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on